nyaldi ana e ley tagorande e ley lebbi sappo didi hitande nyaldi ana hen so neddo danni ke majji ana tiidi warta kasinar so neddo danni ke majji ana tiido yite am tiido rutto so arti kasino arti data e no welti dum koko jarriba dum koko haura koko jeewa koko wada ko witta fa laabi ko karnami on do jogo sa yari bangal sunna to wadi ya Allah beto e jaha e hoddira Allah so tawi ko bangal amin min mabu to jawda dum do koko windade wana hala mabu won do ko hala dewtere koko windade neddo fu jaado e mudum boyan lawol boyan wartay mame wa hala suka be kasin so neddo danniki ko warta so dannal mudum vela ngata tawa dannal maada gal ana weli sanne sanne sugaabe almube keba ko naftoro hen min ne mi heban hen baraji ndo da kam nyaldi di ngida ka ele hitane di ngida ka dannede lewru wetenu haran ndu do lewru haran ndu woni ndu hitande fuddoto e mun haran so lewru haran darige suka be ngati akili e dannade nyende nay haran e kanyum e nyende joy lewru haran di do nyalde didi lewru haran deno dedi de do bama kono e bodi lewru wetenu safar ndu rewata e haran lewru wetenu safar ndu deno da yaade mun nyende tati safar kaye nyande sappo e go safar sada danno reena di do nyalli wallahi di kalna mami jondi sa reeni kedi sa yi aya banna martan illa sa hedaaki kaseti o a wadaali ko kalmi e kaseti o kode insha allah iza arada allah ayita sa bokari kasi mbiami fendima reena dawde tati safar e kanyi sappo e go safar do woni kode kitade nyalli di ana burondiri anani lebbi di ana burundiri anani yimbe be ana burundiri anani wakati ji di ana burundiri nyalaade di ana burundiri reena rewru rewru safar ndu yetaake na lewru mauludu ndu rewata e safar lewru mauludu reena dannaade sappo mauludu nyande balde mun sappo mauludu reena nyande nogas lewru mauludu reena de ngeedo sa jabi reena sa jabay ah min kam haali de woni mauludu nyande sappo mun e nyande nogas mun min al mauludu de woru e mauludu ndu ndu ne sa danno e mudum reena re dannaade sappo e go mudum reena dannaade sappo e joy mun nane neddo kami halani on tati de ngala safare la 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 dum ne laado sallallahu alaihi wasallam la salamata kisinam wala e neddo la rahata foftere wala e adunya la budda fil maut gordogal wala e mayde adno fawra yinma a hebata patnaato adno fu jooda hala mojjama ala a hebata be njorto kala mojjama tan be njodo e do be andi eskey mana porto biire be tan mi mo o ko jaji ko malla tagay dum ka non bani adama non alla wi bani adama sifori bat nane durto to be sana ajjona be di ko halaji nyebbe nan dum de mini al mauludu sappo e joy mum reena dannaade mudu e kanyibe lewru do woru hundu yetego sappo e joy e kanyibe sappo e go mini al mauludu ni dum non lewru rewru al mauludu rajibi rajaba galano rajibi awru ndu rewata hen ndu rewore rajibu ni rewore rewore mini al mauludu beten rajibi ndu on don rajaba andi rajabaji di ko tati rajaba gadano o reena dannaade nyende sappo mum e kanye nyende sappo e joy mum rajibi rajaba goddo jawowo hen o reena dannaade e nay mum e kanye sappo e goho mum rajaba tata bo no pamirta reena dannaade sappo e goho mum e sappo e didi di don nyaldi saaban du woni lewru wetenu yaawa lewru yaawa ndu ndum don mayata so kwar ka daro ndum don ne reena dannaade tati mum e kanyum e nay mum
so korka darike lewru korka reena dannaade mun nyende je nyende jeegom ku lewru korka e kanyme nyende jeena e lewru korka reena dannaade mun rewo rendu ko sawal sawal woni juldandu lewru juldandu ndun ne sada dawa e mudum gerda gerda yaade jeegom mudum e nyende jeetati mudum reena dannaade mun taske rewata hen taske reena dannaade nyende jeegom mudum e kanyme nyende no gas mudum sukaabe be no sada dan non hodum gatta so lawol ma na wela fami wadan do sukaade ko jurgal modon nan ko jurgal sukaabe gaddo ko miimaami joni ko fuso yehi wallahi lawol mun wela inas illa so joomun walta e barkede mo walta e barke topitaake yumune ba mun ko wadi fu guru su gunja haare pondere hol ko joomun wadata wirda adadu safari seren bi ana andi ko woni adadu safari do woni adadu dannal safari wiete dannal e arab ko woni adadu safari so a haddi bagage ma a haddi sakkoji ma o joodi ke adana wayndira yumma e bamma adani wayndira e koreji ma adani a wayndiri e bandiraabe ma heddi tan ko pokkita jooda do njoodi da do jooda do njoodi da do le galle morno so tawi waktu juule tere non gasi juula dardide so tawi wakkati o dagaaki juulde wakkati mo juule taake non anka jooda do gonda do ran ndirdaay saawo adado saawo ko salaamu bi aya jaggala wadi astaghfirullah tamede allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim ido faydaaji sayi mi de wadan on hayfande fay nyalawma hande ko suga be ran nodde kam ana jaarno kam ana barkino kam e kasete ji ko faydaaji mojji ko gadam yimbe ko dum do ana wurtina bani adama fay sa maayi caggal maade yimbe du wadde windu saawa sa jordo sin jordo wana don safari jordo tan no gonda do ngada astaghfirullah laabi temdere allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim laabi temdere mbiya ya salamu laabi temdere tati sa wadi ya salamu laabi temdere tati nyaago da haaji maado o mi dani danno yo allah humtan dum haaji am kala ko kulmi yo allah dannam sarde mum kala ko jinmi e lawol am gol e dawol am gol yo allah newna min de dendegal julbe janga faati tutta yeso maada ngadda faawo faawo ko fataahu birda ya fataahu ya fataahu ya fataahu wallahi mi fenay ya fataahu ya fataahu birda dum laabi chapande jeetati dum faawo safari la wadi ya fataahu laabi chapande jeetati nyaago da haaju maada kasin do joori da raa o heddi birda ya razzaqu ya razzaqu laabi temere didi raa o ko temere didi sa birda ya razzaqu laabi temere didi bingel ngada astaghfirullah temedere allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim temedere ngada yesu maada nyaagoda haaji maada o janga faati ngada yesu maada imma yaa haaji ma nokku furdo nyaada adinya o ko jam tan ko arzugu tan ko ndeena gu tan a hisan tan kala ko ngolda uddi tete tan wallahi mi fenay kala do nyaada Allah hokkete arsukaaji buddi yaawri di afew jenaali hore ma illa non illa de sukaabe be ko tuusa ka halnede ko illa so tawi a wadi garbaare garbaare nde mi halani on den martaba fu ko cierno jogi so reena ki zina saman so tawi a nyeeño nyaago todo sa reena ki zina ka chamo so tawi ka a ko gonda e addunya fu sukaabe ndeno de zina acce o suka be chuusa ka halne dan ko mi kam halan yaa be ran joodi ana kala be acce zina taw ko dum sabdu gallal tagal pati allah watene bon joodi be ran joodo na baajo ana mboya ana joodo ana mboya taw non bamo ko hey boodi taw so jimmi so chori ke nimo tan taw golla o gasay dum do mi wari dum jurgal suka be joni eden nata e filla o mi halani on ko tawete mi halani on sada danno hol ko mbadata joni holde dannoto da joni mi wi'i on wata danno do ndido nyaldi jeewe tan do feggere maande natato kala ko hawri e feggere nde andu ana mo on nyal ngo ana mo
fede ndu hoddar ndu limata kede ngel ma tokosi hetu ngel e maada ngel ngel don pedelel ngel don woni ngel limata ndu woni fede ndu tokosur ndu do sa ali be fede to sokur ndu tan fede ndu feggere watte mu ndu rewate woni ayi go o didi lewru ana moji jeedi di lewru ana moji ya ayi sappo e didi lewru ana moji sappo e jeedi lewru ana moji noa gase didi lewru ana moji noa gase jeedi lewru ana moji lewru gasi di do woni nyaldi moji di didi sappo e didi e da fara moji jeedi di sappo e jeedi di noa gase didi noa gase jeedi di nyaldi moji di gasi e lewru sada ya hadan nay do nyaldi jowani mi da na tay sifaji annabi isa alayhi salam